ñandi dimanche sappo e ɗiɗi lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi waɗi assemblée générale dental samyara ɗo e Sénégal to Dakar wuro lamorgo leydi ndi e tawtorede délégation samyara gummiɗo toon to leydi Mali e délégation ngaji gummiɗe bangyo bang e wertango leydi Sénégal sang nde waktuji sappo e tati pawi hojomaji nogas e joyi ko nden hoɓe ummiɓe walla délégation ummiɗo toon to leydi Mali jetti toon to damal centre culturel Léopold Sédar Senghor ngam arde tawtorede oɗon assemblée générale fina tawa kame aada tawama toon yiyama hen kadi guila e jaɓɓugol mabɓe e sibu ko jiyoton ɗo hen ko woni goro en e kosam pulagu foof yiyama toon e ngol ɗon jaɓɓugol ko jiiɗa foof noon ngam rewa lawol alay saago waɗa une bonne organisation juɓɓuɗo dewɗo lawol ko ɗum tagui ɓeɗo ɓe jiiɗon ne ɓorni comci bulaji kam e ɓeɗo rewɓe e yontaɓe ñantiɓe ha jooɗi mbaɗi pulaku muɗumen no hannirtani e kañum en mbaɗi kala peeje peccorɗe beele organisation ene yarano hannirtani e caggal nde ɓeɗon hoɓɓe jetti en kettoto ɓeɗo ɓe gandanɗa hoorema ɓe jimi to jibɗi baɗɗi fayida ɗiɗon jimɗi foof noon e ɗiɗon haalulaji baɗɗi fayida foof ko gam tan wawde wiide bisimilla moon ɓeɗon ummiɓe toon to leydi Mali e ummiɓe bangyo bang e wertago leydi Sénégal gam nototade oɗon assemblée générale mo waɗatno fedde dental samdara Sénégal, Mali, Gambie, les habitants de vous, qui a tout ça, oui, dans le Yara, oui, Angleterre, Angleterre. Nous avons Bismillah. Bismillah, Maman Bekali, Bismillah, Bismillah, on dirait qu'on fait une petite. ñalawma mo en keɓata ko ne ɓuri oɗo ñalawma enen e jinnaɓe men e baaraɓe men rewɓe ɓe dendagal ko rendi ɗo e nder salle o sikke ala hen goto foof ko nden weltare wotere jogui hayso haalaka ene anda la budda tan daña ko haala hen minen kam min mbiyata ko bisimilla arɓe sabu ɗum minen min peccani sikke ko e galleji amin min gari garɗo e galle mum bisimiltaki ko kañum bisimilto minen ko minen bisimilto e te minen mbiya bisimilla yaranagore gufaɗu sabu ɗum komin ummi e galleji amin ɗi min gari ɗo e galleji amin gonɗi ɗo ɗi kala ko min mbaɗanɗo e galleji amin ɗi kala ko min mbaɗanteɗo e galleji amin ɗi ko ɗum min tawi ɗo ko ɗum min mbaɗana ko ɗum min mbaɗi
watta ɗum ko ummade galle mum ngara tawa galle ma ɗum noon ñagoɗen Allah koye Allah junnu ɗum allahumma amin anniya piɓaɗo o yo Allah yettinan en ɗum amin ɗum noon haala ka hewata ko wajibi tan daroɗen ɗo wona wawde men haala ko hollude tan weltare nde no foti e men mi wawa noon yaltude haala ka kadi ha mi salmina ɗo jinnaɓe men dendagal wonɓe ɗo ha tewti e sernaɓe men ɓe eɗen mbiya ɓe saɗi mabɓe kamɓe golle e gollande koye mum noon saabu ɗum koko mbiyeten toujours eɗen duttuɗo hen goto e men foof kala samnajo yaranajo jiiɗo hoore mum e nder ndeɗo fedde kala mo jiiɗa tawtima mbaɗa e hakkille ma on ari ko wallude ma ko an goto fonɗo daranade fedde nde kala garɗo tawtima debbo mum e gorko mum kala garɗo ko an ari wallude mbaɗa ɗum e hakkille ma ɗum noon jinnaɗo men gorko men dari ɗo ɗum woni Baba Dulo Sam wallahi eɗen jarnoma eɗen calminoma kaddi salminade saabu ɗum neɗɗo no gollano hoore muɗum salmine e dow gollande hoore mum ceerno men Abdourahmane Sam omo jooɗi ɗo eɗen mbiya yo Allah yoɓ neɗɗo no waɗano hoore mum rutto salmine e dow waɗande hoore mum sikki ala hen kanko omo jogui pellital kala ko o watta hen ko hoore makko o waɗanta o holli ɗum jamma ila ñalawma darde o dari hen nde mbawata yaltude e haala ene woodi ɓe anduɗen inde mum ɓe en anda inde mum foof ene tawtara ɗo anniya o ko anniya goto calminen kadi président ngaji meɗen ɗi ɗum tawi woodi ko Hamadi Sam e yande men secrétaire général men Ablaye Sam e trésoriére men Fama Sam eɗen mbiya ɓe kamɓe gollande hoore mabɓe kamɓe daranade hoore mabɓe yo Allah yoɓ amin amin ɗum noon bandiraɓe ko ɗon woni seeɗa ko joguiɗomi so wonko gofumi hen mbiɗa mentira dendagal bandiraɓe ɓe yafuya ha joni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Baba Dulo Sam o yena ñaago alillahu taala ko tedduɗo jaaliɗo o wi kanko woni tedduɗo jaaliɗo yo Allah hokku en o wi yo Allah hokku en timminde golle ɗe sabu ko timminde ɗe timmal ko suuɗi o wi ko suuɗi e ko feeñi fof e anniyaji julɓe ɓe fof almudago ngu kadi o wi almudago ngu kadi e ndam ɗam fof ari ɗo o wi en ndam ɗam fof ari ɗo ko hunde yettirtede Allah o wi ko hunde yettirtede Allah dental ngal ne wawno dañede o wi dental ngal ne wawno dañede taw dañorani hono dani taw dañoraka hono dani kono kala ko wonno dañal kono noon kala ko wonno dañal eɗen jenana to Allah eɗen jenana to Allah ala ko heddi dañayi o wi eɗen gandi ala ko heddi ko dañayi yo Allah fandinan en noon o wi ñagoɗen Allah tan ko yo Allah fandinan en fandinana julɗo fof ko o dañi wi fandinana julɗo fof no goɗɗo mbawi wonde arɓe ɓe kadi ne o wi arɓe ɓene kadi eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe ɓen mbiɓe bisimilla mabɓe e oɗo ñalawma oɗo ñalawma ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma jokkere en ɗam ko ñalawma jokkere en ɗam noon o wi jokkere en ɗam noon ko Allah adi yamirde ɗum o wi ko Allah adi yamirde jokkere en ɗam annabi o o wi annabi o haali hen ko wona gotol waali hen ko wona gotol o wi annabi o haali hen ko wona lawol gotol saabu sembinde jokkere en ɗam o wi toujours o wi yen cembin jokkere en ɗam alhamdulillah rabbil alamina o wi alhamdulillah rabbil alamina e ɗemgal Sénégal o wi ɗemgal Sénégal lomtade ko heddiɓe ɓe lomtade heddiɓe ɓe min mbiya malinaɓe ɓe mum o wi ɓe mbiya onon malinaɓe ɓe fof koɓe gardi o wi ko garduɗon enoɓe gardi eno garduɗon e tinɓe garal mabɓe ɓe tinɓe garal mon fof bisimilla mumen fof min mbiyon bisimilla mum alhamdulillah rabbil alamin yettere wodini Allah ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamin Allah jettere wodini Allah ko fonno waɗede ko fof waɗama o wi ko fonno waɗede ko fof waɗama joni eɗen dokka konngol ɗum noon joni eɗen dokka konngol Mouhamadou Sam o wi Mouhamadou Sam yettina konngol hayso seeɗa o wi yettina konngol hayso seeɗa Mouhamadou Oumar Sam duwono en hatmu mo mbiɗen o ñalawma o ko jaaɗo on saaha jokken ko foti heddade ko ga ham ko wonno fonno waɗede ga fof waɗama timmi ko timmitinde tan ɗum noon Mouhamadou Oumar Sam mawo yettinen ko foti timminede ko Mouhamadou Amadou Sam hokkuma konngol o lomto almudagu ngu o haala konngol almudagu بسم علمائنا وأشياخنا الأجلاء وكبيرهم كبيرنا وشيخنا شيخنا عبد الرحمن سام وشيخنا محمد سام نتشرف بلقاء وبمواجهة
بالمجالسة مع هؤلاء الضيوف الكرام. نلقي كلمة بإذنه إن شاء الله تعالى. بندرابي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودانو كو يميروري en ngalaɗo ko eɗen kala kono noon ko yemirore jinnaɗo meɗen ceerno meɗen ceerno Abdourahmane Sam yettinde konngol dendagal almudagal yettinde konngol anduɓe seeno paalel alhamdoulillahi rabbil alamin ko adi foof bismade e yettude bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa ko ummiɓe e nokkuji certuɗi tengtude hen noon ummiɓe jamhuriyati Mali achaqiq ewa to leydi men Mali e gardagol jinnaɗo e mawɗo meɗen banema yara e dendagal ɓe o ardi eɗen bismoɓe eɗen jettaɓe e ngolɗo gummagol e ndeɗo yiyande saabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene wiya mo yettani sababu yettata Allah. eywa nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam omo wiya man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. so tawi woni neɗɗo waɗani on moƴƴere duttemo teddungal duttemo moƴƴere makko nde joɓɓemo so tawi on ngala ko mbawɗon yobdemo duwanoɗemo ha tinon wonde tigui rigui on joɓimo. ɗum noon enen fodde ngal ɗo dental e fodde ko oɗo anniya en ngala ko mbawɗen yobdeɓe so wona duwanadeɓe. nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi wonde hadis mo ganduɗa nena to sahihu muslim inna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin fa arsada Allahu ta'ala fi madrajatihi malakan falamma ata alayhi qala ayna turid qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya qala hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi qala la ghayra anni ahbabtuhu fillah qala fa inni rasulullahi ilayk bi anna allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. oɗo hadith oɗo ene wona jobdi walla teddugal ruttude teddugal bandiraɓe men ummiɓe Mali e bandiraɓe men ummiɓe seeno paalel e bandiraɓe ummiɓe dendagal kala to mbawi ummade. nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi wonde neɗɗo goto yihino juuroyade musidɗo muɗum Allah neli malayika tombimo e lawol he nde malayika o waɗi Allah waɗi ɗum e sifa neɗɗo nde neɗɗo o ari ha yetti o wimo wonde an musidɗo holto paaɗa o wi wonde jimmi ko yaade mbeɗa juuroyo won musidɗam mo jimmi juuroyade saabu Allah e nelaɗo muɗum. o wi wonde an mate wonko woni hakkude moɗon mate wonko pewnoytamo o wi ala so wona mbeɗa yiɗirimo saabu Allah. joni noon e malayika o wimo paama min komi nelaɗo Allah ko Allah nelikama e ma wima wonde andu no jiɗirɗamo ni Allah yiɗima no jiɗirɗamo ni. ɗum noon eywa eɗen mbiya bandiraɓe men malinaɓe oɗo hadis eɗen duttaɓe oɗo hadis eɗen duttaɓe oɗo hadis wiideɓe wonde Allah yiɗiɓe noɓe jiɗiri en ni. Allah noon mo yiɗi ɗum yoni jobdi yidde Allah e neɗɗo yoni hunde foof. ɗum noon ala ko mbiyeten so wona noɓe gummori toon ɓe gardi ga ala ko addiɓe so wona saabu Allah laaɗo muɗum hay intérêt goto hay hunde ala hen. ɗum noon yo Allah yettuɓe ɗum yiddeɓe aduna e lahara te so Allah yiɗi neɗɗo malama aduna malama lahara. ɗum noon e inde almudagal ngal e inde anduɓe ɓe alhamdulillah rabbil alamina jawanɓe ko yimɓe anduɓe jawanɓe ko yimɓe farnorteɓe so wona mo anda hoore muɗum ala ko neɗɗo ene yiilo e goɗɗo ala ko neɗɗo ene daara e goɗɗo sabu fof alhamdulillah rabbil alamina Allah halfini en ɗum Allah residi en ɗum sikki ala so tawi wiyama seeno paalel goto fof ene wawi fiitade becce e banggue gandal alhamdulillah rabbil alamina kala galle mo natɗa kala suudu no natɗa ko suudu gandal alhamdulillah rabbil alamina ala ko heddi so wona ko waydani so tawi woni Allah huccini en hen so wona ɓeydade tinnade woni wasiya meɗen woni ko konngol almudagal ngal konngol anduɓe ɓe wasiya amen wasiya mumen e men e fodde batu o tinnade e gandal tinnade e janggude tinnade e liggade. ɗum ɗon fof nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi so tawi woni aɗa yiɗi aduna janngu saɗa yiɗi lahara janngu saɗa yiɗi rendinde aduna e lahara janngu. ɗum noon eɗen mbasiyo e inde maɓɓe kamɓe seeranɓe men ɓe ɓe mbi yo en tinno kala ko mbaɗeten mbadden heen tinnade e jangde e tinnade e golle
tinnade e jangde ko jangde ittata leñol ko jangde ɓamtata al ilmu yarfa'u baytan la imada lahu wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi gandal kala ɗo naati hay so tawi koko lesɗuno ɓamtat ɗum mawnir ɗum ha yiye kala ɗo majjere naati hay so koko towno tellitto lesɗa ha ewa ha majja ɗum noon tawɗen ko gandal tawɗen ko liggade ɗum noon tinnoɗen e janngude tinnoɗen e gollude tata ɓeewel ngel ko tinnade yiɗodirde sabu Allah yiɗodirde sabu Allah nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi jeeɗiɗo janngo Allah ene waɗa ɓe les al arsi muɗum yawma mo ngannduɗa ɗofdi hay gooto ala so wona ɗofdi makko ene jeeya heen yiɗodirɓe sabu Allah ɗum noon e wattande konngol meɗen eɗen mbiya wasiya seeranɓe ɓe ɓe mbi wonde yen tinno e jangde tinnoɗen e golle tinnoɗen e jaggodirde sabu Allah e yiɗodirde sabu Allah ɗum noon ko ɗum ɗo tan woni seeɗa komin gadduno eywa e yamirore seeranɓe ɓe wona wawde wona kadi andude inchallahu kono noon kala hen ko timmani koto men ga kala hen ko timmi ko kamɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذنا بالله الصالح لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهذه اسم اللطيف والله بعباده من يشاء هو القوي العزيز بجاه الله وصلى على سيدنا محمد الفاتح لما عبد والخاتم لما سبق الناس الهادي بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب on monsieur Daf kañumne e tawtoranoma oɗon ñalawma e konngudi mo ƴetti ko adi fof o holliri e weltare makko e dentingol jawonɓe kala to mbawi wonde e nder dunde bawa adama ɓe gona neɗɗo goto ɓe mbadda junggo e fandu beele haɓe mbawa haɓanade koɓe poti ko haɓanade o holliri weltare makko e tawtorede oɗon ñalawma eno kadi gueɗe ɗe no juɓɓidirani eɗen gandi noon neɗɗo fof kala to kettuɗa ko ɗon mbawɗa nafde bande en en kettotomo kanko président Samyara ɗo e leydi Sénégal Hamadi Samandi Sam. À partir de cette assemblée générale qui regroupe les Yera qui sont des Djawando, c'est l'ethnie Djawando qui se trouve partout dans le monde. Donc il y a des noms Yera, Sam, il y a aussi d'autres noms Daf, Nyan, Njim. Donc à partir de cette assemblée générale, c'est un message fort qui est lancé aux Djawando, aux Halplar, aux Africains, au monde, pour dire que ce ne sont pas les frontières qui doivent constituer des barrières entre nous, mais c'est l'amour entre peuples qui doit constituer des liens de solidarité très forts, des liens fraternels, pour que les peuples sachent qu'ils sont un et indivisibles. Et nous l'avons prouvé par cette Assemblée générale, où nous avons vu nos parents Yera du Mali quitter leur famille, quitter leur pays pour venir nous rejoindre, partager avec nous ce qu'ils ont comme expérience, partager avec nous aussi notre modeste expérience, pour que nos enfants puissent prendre comme modèle ce mode de vie, puissent prendre comme modèle, en tout cas cet exemple de communion, de solidarité, de fraternité, pour que les peuples soient un et indivisibles. Justement, quel est le message que vous aimeriez lancer à la jeunesse qui actuellement est en perte de repère pour qu'ils puissent se réunir et prendre exemple sur ce que vous avez fait actuellement et pour aussi qu'ils puissent faire de sorte que cette destruction-là puisse continuer? Oui, le message fort que je lance à la jeunesse africaine, c'est de s'enraciner. Et la preuve, cette infrastructure où nous tenons notre Assemblée générale s'appelle Complexe culturel Léopold Sédar Senghor. Et c'est Senghor qui disait qu'il est fils de l'histoire et de la géographie. Donc il est un homme universel. Et pour cela, il faut un dialogue des cultures. Mais pour aller à ce dialogue des cultures,
il faut que chaque entité culturelle s'enracine dans ses valeurs pour aller vers les autres, pour ne pas se perdre. Et aujourd'hui, cette Assemblée générale, je peux dire, est une valorisation de la négritude dont parlait Léopold Sédar Senghor. Et ce complexe porte son nom. Donc c'est vraiment à la fois symbolique, c'est à la fois symbolique, c'est à la fois aussi significatif que nous tenions cette Assemblée générale dans ce complexe qui porte le nom de Léopold Sédar Senghor, qui a toujours, en tout cas, défendu une culture africaine, imbue de ses valeurs, mais ouvert au monde extérieur. Un message aussi à lancer au gouvernement sénégalais ainsi que le gouvernement malien concernant l'association en elle-même, mais concernant aussi la crise actuelle qui se vit au niveau du Mali. Oui, nous savons que la crise malienne, en tout cas, n'arrange personne. Nous savons que cette crise a des conséquences sur les peuples. Donc le message fort que nous lançons à nos chefs d'État, c'est de trouver un consensus pour qu'on dépasse cette crise. Parce que ce soit du Mali, ou bien du Sénégal, ou bien de la Mauritanie, ou bien du Burkina Faso, nous sommes en train de vivre, nous peuples, les conséquences de cette crise. Donc à partir de cette communion entre nos parents Yara du Mali et nos parents Sam du Sénégal et de la Gambie, parce qu'ils sont là, de la Guinée, de la Mauritanie, ils sont tous là. Nous leur disons vraiment de trouver une solution rapide à cette crise pour que ces peuples, unis par l'histoire, continuent à vivre dans la solidarité, dans la fraternité et dans l'amour. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rimbi Allah subhanahu wa ta'ala hukken walde jam, Allah hukken nyalude jam. Alhamdulillah bit ko addi dum do minen mi ummi Mali min ngari ko dental sambabe Sam Yara. Dental Sam Yara dum itti min Mali arde Sénégal pour min jiwndira bandirabe amin be min joddo e mabbe min pewjire e mabbe min kalda e mabbe dum woni objectif amin ummade Mali arde do Sénégal. Jona wonde vice président mada mi may hokkude no hala pour ko wadana en détail c'est. D'accord, mi wondi do e président Sam dum woni Sam Yara. Président Sam Yara dum woni Hammadi Samandi Sam. Miɗo wondi ɗo kadi vice président amam ɗum woni honorable Yerowel Yara. Eyyi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable, bismillah. Merci. Allah jarama on jarama. C'est vrai. Min ngari min tawi ɗo bandiraɓe men min teddungal heɓama gilli keɓama hoolare heɓama ndeɗo fedde ɗo fandare muɗum ko neɗɗo ko bandum ɗum ɗo min puɗɗiri ɗum ko yalla jogiiɓe ɓe hono jettirtoɓe ngalaɓe ɗum woni fandare muɗum ndeɗo fedde ɗo ɓamde ɗo ha Mali ko hollude aduna o kadi jagade Mali e Sénégal frontiére ala hollude galle fu mo jiiɗa Sénégal ɗo yogo makko ele Mali. Donc wonko yooɗi ɗon ko wala gueɗe gonɗe badde hande ɗe hollude kadi gootago wongo hakkundere Mali e Sénégal hakkundere jawam sa ari Sénégal ɗo a tawan ɗo jamɓe tawa Mali jamɓe Mauritanie etc. nden noon min gari ɗo min tawi ɗo teddungal par ce que sa ari to neɗɗo teddinima wata sikku ko an o teddini tawɗa ɗon ko teddungal ngal nden noon haala ka wawa juutude oɗo saa ɗo ene ɓitti mais fandare fedde nde ko min keɓa min jettodira min ballodira min nafodira min battodira e lawol min jogui sujet ji développement maji min jooɗo min jewtida min dokkodira hakkillaji e dow mum. caggal ɗum noon Sam Yara est ce que ne haaɗi tan Mali ɗo walla Sénégal ɗo yalla leyɗele keddiɗe kadi ene mbaɗi impliqué hen. Tout à fait. Kala ɗo yaranajo e samnajo ɗo goni e aduna o ɓamandema Sénégal, Mauritanie, Lagine, Banjul, Guinée Bissau e ko nandi e mum yettade Mali minen Sam e Yara kala ɗo min goni minen jiitodirde hande. Donc voilà ɗo tan ele wawi yeyde hay Europe partout
kala ɗo min mbawi wonde hande fuu hani wonde ko fedde wotere min natira damal gotal min jaltira damal gotal parce que l'union fait la force. Merci beaucoup. eɗen kaltiɗo ɗo e président Sam Hammady Samandi Yara présentation. eyyi Hammady Samandi Sam ko mbiɗa Yara aussi ko goto par ce que Sam woni Yara ɗum woni holliri no président Banema haaldini e secrétaire général adjoint makko mbiyannomi Yerowel Yara haaldini ala frontiére hakkude amen darde nde ɗo holliri ɗum ɗamgal gotal ngal kalden woni pulaar o ƴiƴam ɗam ko gotam endam ɗam ko gotam joni noon ɗum ɗo holliti ala frontiére hakkude meɗen ala barriére hakkude meɗen preuve o woni ɓe gummima Mali ɓe goppi galleji mabɓe ɓe goppi business mabɓe fof ɓe goppi par ce que koɓe gomi ɗo ko presque business mabɓe koko waɗi bloqué mais jaraniɓe accude ɗum arde wurtinde endam hakkude samanɓe e yaranaɓe ɗum noon ko weltare amen ɗum ɗo woni leçon et même lamɓe men ɓe hollita ɓe enen ken gotum hay sino waɗi frontiére peut être ɗum ko sur le plan administratif kono banggue lien de parenté o lien de culture o ken gotum ndeɗo jonde hande oɗo assemblée générale holli exemple holli yeru ala frontiére hakkude meɗen ɗum noon ko weltanade kamɓe président Banema Yara adjoint makko Yerowel Yara secrétaire général makko Mamadou Yara e dental sambaɓe foof min jii geste o min jii vraiment teddungal ngal min jii yidde nde min jii façondiral nde donc min mbi vraiment ɓe jarama min mbiɓe ɓe jarama en tout cas ndeɗo ñalawma oɗo hande fuɗɗorima no moƴƴi e inchallah min gaydir ɗum kadi ko jaam e kisal on jarama joni noon caggal ɗumen hol message mo joguiɗa faade e dendagal jeunesse Sam Yara. oui donc message mo tottiranmi woni yooɓe ƴeewa e ɗum ɗo tan hande ɗum ɗo ko leçon ça veut dire que sukaɓe men e tañiraɓe aroyoɓe en kolliɓe en lawol en kolli ɗumen lawol hankkadi enen fof ken gotum hande gandodiral waɗi nafodiral waɗi no Banema wiyata ni nafodiral haal makko ko nafodiral jiɗodiral korsodiral nani la preuve hankkadi ɗum ɗo natti wonde haala ko golle donc kamɓe sukaɓe yooɓe ƴeew e nomin mbaɗiri ni kamɓene ɓe ndewa hen sukaɓe ɓe ndewa hen ha jibina moƴƴere e nder leñol jawanɓe e nder leñol sambaɓe e yaranaɓe. Merci beaucoup. Merci beaucoup.